pulla ummodo pulla fota pulla ummodo pulla ummodo Sénégal fulɓe ndendinen pulla ummodo fuɗa Mauritanie ndentinen arpotten dona bamba holam daima sira soma holam daima dona bamba koylele holam daima yani honoma holam daima noon yeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama on ñaganama moƴƴaral debbo e gorko suka e mawɗo eɗen gandi kam Sali Dia ngal ɗo ñantugal haysa yi ɗum gonni o woni koye yaltude sen lelino seeɗa tan tawten ko yeehi mata noon won ɗon enen eɗen gondi e jinneji seeɗa ɗum waɗi ko enen nanggunomo ɗo dariɗo mo fade en Allah tawa koye téléphone aji makko wonno en gandi tan en paama diwɓe ɓe kam to tawɗaɓe fof koye téléphone aji ɓe goni Sali Dia a salminama a juurama a yettama manama a salmitama a juurama gogowruki a ñaganama Allah moƴƴere Sali Dia ɗum kam oɗo couleur kam ko holi oɗo couleur oɗo misor tinno ballaka mi oɗo misor o couleur o de couleur somo kono noon ma haalnam tawi joni ka ƴettude caméra wuuji aɗa fawayam tan eyyi alay sago mi andu ɗum aɗa kam alay sago aɗa andi hande inchallah rabbi ɓoyata joni naten e hitande hesere nde ɗum noon alay sago waɓe no maɓe kala e saaha jiiloyɗen yontaɓe waɓe ni kono noon mbaɗen to paaɗa to koye ƴamoyoɓe to paaɗa walla to nene ma paaɗa Sali Dia hol suuɗam holto paaɗa joni joni o gogorogi min mi ala ƴamowo d'abord eyyi nenam kam mi juurima ɗum guila suba ewa woni no mbiɗa ni gonɗen koye hitande ene maaya wonden daro hande ko 31 décembre kadi enen fof eɗen gandi eɗen jogui programme meɗen hirde hirande lacciri haako eɗen gandi waɗat ko restaurant Aqua Ba gonɗo to e Nord Foire caggal Yengulen donc won programme hande kadi baɗɗo toon tawde kadi Allah waɗi kadi enen liggodo e mabɓe e banggue événement ji soɓe kewni kadi soɓe noddi enen moƴƴi enen jaahen notoyɗen ɗum tagui enen eɗen jaaha eɗen notoya e événement baɗɗo toon hande 31 décembre to e Aqua Ba restaurant ne waɗi ñamde e yarde en waɗi fof kono lacciri ha kam hande kam ala toon kolo 11 inchallah ka jiɗɗo fof fada kolo 11 so Allah jaaɓi ɗum noon yeeɓiyankoɓe Pindi TV on nani Sali Dia eɗen gandi koye événement mawɗo so law lamɗo jaaɓi o waɗino goho so neɗɗo waɗi goho watti ɗiɗi noon eɗen gandi nde waɗi goho nde koko waɗi fayida bandiraɓe fof kadi mbi ɗum ɗimo wona hoore makko waɗanta ko leñol ngol ko ganduɗa kala e saaha lewru fof woda ɗo kawruɗen kadi ko gartam e nalankoɓeɓe ko gartam kadi e yindiroɓe saabu eɗen gandi joni jotuji mbeɓani yimɓe ne mbayra yindirde ɗum noon mbaɗa andi hirande lacciri e haako e kosam Abou Gaye Abou Samba Diop ɓe mbi ko haako ko wona lacciri e haako ko tew e haako e lacciri ɗum noon mbaɗani wona libar tew watte ɗon ɗum noon bisimilla moɗo mo luutala 11 Ndiaye Cheikh Sarr mbaɗa andi o wi ko garowo so Allah lamɗo jaaɓi konko jogorɗo hirtoyade en ndiɗo lacciri haako kono kona ɗum ko ma Sali Dia sen jettima ɗo sal ɗo mo haalane en holno jogori yarude holɗo jogormi joɗade place am hoɓɓeɓe holɗo jogori joɗade invité ji ɗi kala lelɗo jogora deñde place ɗum noon Sali Dia ɗe mbawi fokkidde eyyi joni kay wadde en jaahat tan mi wi Kabou Samba Diop mi nawi joom suudu makko yeyi wadde bisimilla joni hannde enen fof en jeehi en payi Aqua Ba hannde ade ko hirande min hannde o pat kam tan mi hirtoyo waɗa andi ma sehilaɓe bandiraɓe mbi rugi baɓe Sali yiɗi ko weeɓi eyyi ɗum noon yo Allah hokku en fuɗɗorade bisimillahi rahmani rahim jokkiraɗen alhamdoulillahi rabbil alamina Allah kadi hitande hesere hitande amde hitande malade hitande jaam e cellal hitande udditare eɗen gandi hitande ɓennude nde machallah waɗino caɗele kewɗe hoto Allah hollide en hono nde ɗon hitande yo Allah waɗan en hitande jaam cellal e kisal e maalu ɗum noon yeeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama on ñaganama moƴƴaral onon kala debbo e gorko suka e mawɗo oɗon mbiye yo Allah waɗan en jaam funnague e hirnague rewo e worgo yo kabro kadi habru en jaam
Allah jarama on jarama hamini payi toon hamin ñamoya sauce crevette boisson walla boisson watta e soirée ji ɗi ba restaurant kala ko jiɗɗa nan toon fof nan toon kono noon brochette uji crevette uji Sali Dia min kay ndekete min puccam mum wonta yeey ɗum ɗum ɗo way dog Djiby Dieng kam rugi Sali Dia nan toon won noon konkon ko jiɗɗo hirtoyade konko adi soynade oto ngadi soynade wadde ɗon kawri hen puccu mon dogi no feewi ɗum noon Sali Dia ko mbiyata tan jogorɓe arde ɓe e kadi holno ɓe gardata e kadi biyeji ɗi eɗen gandi kala e saaha wiya ko biyeji ɗi yo soode haade fuɗɗade haade le 11 o sa soodi haade le 11 o aɗa wawi wadde ujunnaje ɗiɗi mbuuɗu so tawi noon a jooɗima ha ñande hen ko ujunnaje tati mi sikku noon ɗum ɗon maɓe coot haade yontude kadi holɗo biyeji ɗi kala jiɗɗo biye o holno waɗata ha heeɓa biyeji ɗi eyyi biyeji ɗi kam déjà jalti ɗi jalti hanki eɗin ɗo kadi e ora he sen yettima ha restaurant o inchallah men jaltin kollaniɓe biyeji ɗi kadi jalti o hanki tan machallah kono noon ko feccere heddi hen ça veut dire ko yimɓe nana jiiraɗi guila joni wadde kala jiɗɗo hebde biye mum guila ko law yo yawno jokkodira e meɗen guila ko yaawi e yaaci sona ɗum so diwi hande tan diwi janggo ɗiwi ɓawo janggo tan sa renaki ene wawa jomum taw no jogui kalis ne yiiɗi arde kono ronkono ardi par ce que place uji ko waɗa limité tawɗo heelifaɓe garata en jiiɗa kadi heewa ha ɓurta ha ene tampina jomumen walla jomum mbasa wadde en l'aise wadde les places sont limitées wadde biyeji mbiyen kala jinɗo biye muɗum yo andu biyeji mbaɗi disponible yo jawno coode biyeji mum guila ko yawi yaccade saabu so diwi hande diwi janggo diwi ɗeɗo balɗe nayyi tan sa renaki jomum heɓata biye so renaki jomum heɓata biye wadde so tawi woodi ɓe ganduɗa hol teddiniraɓe ñalawmaji ɗi so hunde waɗi tan woda teddiniraɓe so tawi ɓen kadi teddinirama eɗen gandi woda nalanke garɗo hol nalanke jogorɗo yuɓɓinde jammo inchallah rabbi saabu saɗa ñama laccire ha ko foti ko nde nalanke jontaɗo jooɗo ne yimo ne huccodire bandiraɓe kadi kala e saaha ɗon a wawata heydude eɗen gandi laccire ha ko sa ñaami ha haari a yawata heydude e ko dolnanma ko weeɓani hol nalanke jogorɗo arde mo ganduɗa so nden yonti mi sikku men ɗol e jaam e cellal ko holon nalanke e nalanke o de hande ko nalanke jaaduɗo e jamanu hande ko gawlo men jontaɗo kadi neɗɗo mo ganduɗa mo goɗɗen kadi funere ma an hoorema sehilma no feewi on woni binel gawul so wiyama noon binel hande ma wiye binel pulago ngu foof par ce que hande kala ɗo gawlago haala ma binel siftore ɗon wadde noon hande ko kanko jointe meɗen jammo inchallah wadde noon jammo no wiite ni ko jammo gawlago jammo pulago kala jiɗɗo nande dande binel welde nde yo ar ñandel 11 inchallah rabbi wodande teddinaɓe ɓe noon woni no mbiɗa ni kala nde yimɓe mbaɗi ko wayni alay saago ƴeewa tedduɗo o teddinire hen par ce que so wiyama hirde e hirande laccire haako mon fof ne andi so nani inde nde tan jarani kene namdo beele ko fulɓe jeeyi ɗum par ce que ko fulɓe à 100% ko cosanuji men e aadaji meɗen e fofo meɗen ko beele yontaɓe fulɓe ene kawrita e kala saaha wadde noon so tawi kalɗo yontaɓe kawritta tawde kay ko hunde ganduɗa ne wawi waɗede kala lewru alay saago woda cuuɓaɗo hen woni worguila e banggue worɓe hay rewɓe teddinire ɗum donc mbaɗɗen parrain meɗen ko Hammadou Samba Moydi jeyande buuɗi korka ummoto ko Thiès so wiyama Hammadou Samba Moydi jeyande buuɗi korka noon hande leñol ngol hewɓe gandi ɗum ko gonga yaade koye banggue ceernagal kono kadi ko neɗɗo jiɗɗo culture ko sehil bammal en ko sehil yimɓeyankoɓe foof kono kadi ko sehil kawbo Samba Diop donc so tawi o teddinirama jammo en foti hen haani nde tawno kanko kadi ligguiɗum e leñol ngol kadi enen koye meɗen jogde makko relation uji poɗɗi noon ko ganduɗa so tawi en kewni hunde eɗen poti wawi teddinirde ɗum kono kadi wonɗo wiyaɗi kalɗo yiya debbo moƴƴo gorko moƴƴo nana saaru mum kono kalɗo yiya gorko foof kadi debbo nana saaru mum par ce que eɗen gandi hande enen rewɓeɓe mbiɗen so tawi ɓiɗɗo jibinama debbo nafani so arino gorko no nafata eɗen jogui marraine meɗen mo ganduɗa haade ko marraine de marque mo ganduɗa haadi ko debbo dariɗo kaɓɓuɗo wuddere muɗum ha tiiɗi ene lomti gorko on woni Ndiaye Sarr mo ganduɗa haadi ko sehilma kadi ko ɓiyumma ko an kadi woni sababu nde tawno haal pour min kewiɗi mo yettani sababu yettani Allah tawno programme o ko programme meɗen
wadde hande goto men fof ne wawi suɓade parrain wawi suɓade marraine ɗum ɗo noon ɗum holliri ɗum kanko ne nde nodduɗama noon ko funere ma a teddidirtama ko jaggani a haalantama ko famani o jaaɓi teddugal ngal o jaaɓi wonde marraine meɗen wadde ko wonini parrain marraine o heddi ko kadi eɗon jogui les invités de d'honneur marque woni no mbiɗen ni ko wayno hande préfet Djiby Diallo so wiyama préfet de Dakar préfet Djiby Diallo ɗen gandi ko neɗɗo mawɗo kono kadi ko neɗɗo jiɗɗo pulagu neɗɗo jiɗɗo pulagu no fewi nde kala mom ɗum ɗo o wi oɗo concept meɗen kadi sali mbimi o wi so mboɗo wuuro mboɗo selli mboɗo wone Dakar o wi kala nde waɗi o wi so tawi mi heeɓi coftal mi arat wadde oɗo inchallah men gar wadde noon ko wayno mabɓe sen gara alay saago mbaɗa invité ji d'honneur uji ma wot kadi édition ngaji garɗi kadi ganda taw ni kanko kadi wonat parrain wadde kankone ko garo ko invité uji d'honneur ji o jeeya inchallah eɗen joyi kadi invité d'honneur goɗɗo mo ganduɗa wiyete ko ceerno Moussa Ousmane Dombo so wiyama ceerno Ousmane Dombo tan Moussa Ousmane Dombo tan ma haqqillaji jaa kadi e kaw Samba Diop ma haqqillaji jaa e gande ɓaleɓe e to e piindi tawnomo jeeya idi wadde gande ɓaleɓe piindi kadi ko neɗɗo joguiɗo gandal kadi neɗɗo teeɗo belɗo moƴƴo jiɗɗo kadi pulagu no feewi wadde noon kankone ko invité d'honneur uji heewo jeeya eɗen gandi mo arde teddugal makko ene joyi kadi invité d'honneur kadi mo ganduɗa debbo kadi jontaɗo kadi mo ganduɗa machallah Mayram Bouré Gaye ha to Dalifort ganduɗa kadi ha joni koye yimɓe ma ko sehilama woni sababu gandudiral men makko kono jiiɗen tan kone daari ha tiiɗen haɓɓi wudere muɗum jogui palasoji men yeeyen fof wadde noon waɓe noon ene moƴƴi kadi ko wayni dente baɗe ni tawata ko yontaɓe kawrata hen ko anduɓe andaɓe leñol kawrata hen kollire yimɓe ganda ɗumen ganda tigui rewɓe yontaɓe won ɓe ganduɗa nana jooɗi e nder coinji mumen ene liggo en jogui boutique aji mumen liggo taw mbaddani hen pirwi kono noon ko yiɓɓe pulagu ɓe ganduɗa haade ko daraniɓe koye mumen ko daraniɓe leñol mumen ko daraniɓe kadi pulagu wadde noon Mayram Bouré Gaye ko invité d'honneur uji he jeeya Séri Ndiaye Racine eyyi sa wiyani noon tan on nanta kalta ko o mettinat on nanta ni on nanta ma mbiya Séri Ndiaye Racine Séri Ndiaye Racine ko ɓen mi sikku ko ɓen tigui gonno teddiniraɓe jammo joni noon kon taƴɓe tan ɓe ganduɗa saalo koko mawni tan no stade Amadou Barry ni min aɗani komi keñiɗo haade ko toon paami mami yi kono komi keñiɗo Salidia koko way kono stade Amadou Barry ni walla foti kono reveni walla foti kono heerude Babel Sall walla foti kono ɗo ni no wiyete kadi dernier Sorano ni hol noon foti ne mawni walla ne famɗi hoɓɓe ɓe limtuɗa ɗo ɓe hayso ko goto foof garo alay saago arda hayso ko yimɓe ɗiɗo soɓe gaari maɓe dañ ɗo ɓe jooɗi walla holno wayata Salidia aɗa andi goggoruji concept hirde hirande laccire ha ko pour mbiɗen ko rendinde yontaɓe kawɗo ko rendinde yontaɓe noon eɗen gandi yontaɓe haysoɓe keewi ɓe mbeɓani kadi so wiyama so kalɗo ndendinta hilifaɓe tan ene moƴƴa taw wona nokku mo ganduɗa ko nokku jaajo ha ɓurti mo ganduɗa yimɓe foof ene mbawi hejjude hen ala ƴewata ko nokku mo ganduɗa ko poɗɗo kadi nokku kadi notiɗo inde joomumen taw kala garɗo hen en andi tigui ɗo ko lié yontaɓe ɗo jontaɗo so tawi yiyama ɗo wiyata ɗo wona place am ɗum tagui en nawata ɗum e liyeji mawɗi ɗiɗo kadi tawɗen yaade hirande kala hunde tawi sinno hanko jimri ɓolli tan eɗen mbawi nawde ɗum e ɗiɗon liyeji kono tawɗen yaade hirande mon fof ne andi kala ko yaade hirande moƴƴata ko ganduɗa taw koye restaurant uji mawɗi he waɗa table uji taw ne goodi ɗo hiraɗe ɗe pawa ɗo yimɓe ñamata mbaɗa enlèse tout ɗum tagui kala saaha ƴewten koye restaurant uji mawɗi ɗi nawen ɗumen toon premier édition meɗen nawnoɗen ɗum ko restaurant restaurant tonton men Amadou Fall gonɗo to e point 1 kono noon caggal nde ɓeɗɗen ganduɗen ko malgré hawru koye campagne en jii arɓe ɓe helifaɓe foof donc eɗen gandi deuxiéme édition eɗen jogui jorto moƴƴo tan ko ma ɓurɗon 2 fois e arnoɓe ɓe eɗen gandi kadi oɗon sall wa ƴettude ko ɓuuri temedere neɗɗo mbiɗen en ƴeewga joni Aquaba restaurant taw ɗon ɓuuri yajde par ce que Aquaba restaurant ko boni boni fof ne capan temedde tato neɗɗo woni 300 personnes donc enen ɗum woni cible meɗen enen hande hay sinno ko 200 personnes so ari tan machallah ko réussite par ce que wona kewgo yimɓe ngu ha ɓurti cohluɗen ala cohluɗen ko qualité yimɓe aroɓe ɓe e kadi cohluɗen kadi kala garɗo taw so édition goɗɗo ari taw en arta tawde hay mbiɗen ko recouvrement eɗen jiɗɗo jojo fof eɗen ɗo kawriten taw ganduɗa kala garɗo édition goto en arta kadi lawol gongol taw kala bawɗo arde
édition goɗɗo kañum kay ko tawruno arɓe ɓe kono kañum kam arino ɗum noon ko way noon jiɗi tan ko wadde limité ɗum tagi hande ɗum woni ko mbimi biyeji hayde yaltine hande so tawi biyeji hande ko 300 yalti en jeeyi hen 150 heddima 150 so 150 o timmi hay so temedere neɗɗo goɗɗo en jiiɗi arde naata en jaɓata par ce que en jiiɗa heewa yimɓe ha ɓurta kadi wooda no wayi eyyi ko noon tigui Sally Dia aɗa andi so tawi noon en mbi hirande laccire haako eɗen mbiɗa ko fuutankagal tigui eɗen gandi noon ne wawno waɗede kadi adana ƴewatino ko yimɓe jooɗoto koye less caaleje walla so tawi haako ɗo ñamete foof ko less caaleje wonatno wertadage kono ndiɗo laccire haako ma jiiɗen ko taaɓe yimɓe ne jooɗi jiiɗen ko Hammeli en ne jiiɓe e taaɓe en jiiɗen ko Abou Samba Diop en ne jooɗe e taaɓe kadi eɗen gandi ɓennuɗo o en ganda garowo o noon ɓennuɗo o ɓe mbaɗi hen diskuraji baɗɗi fayida ɓe mbaɗi hen jewte baɗɗe fayida garowo maɓe gar hen walla hankadi ko woɗɓe kadi jogori arde yewta jamma o eyyi aɗan ñanen Hammet Amadou wi o wi ma heddo histoire wiye guiddiɗo nanude laccire ha koye dancing jeeya ko Agname Diduɓe wiyete ko Sally Dia wadde ko gonɗinde koko mbinoɗa ko gownoɗen kiraɗe men koye nder galleji men eɗen jooɗi less walla e caaleji meɗen Fouta kono en batti yiide laccire ha ko e nder restaurant uji ganduɗa ko table uji taw kadi ko palotuji pawate kadi lacciri ndi no gownoɗen fawirde ɗum ni tan were tan ha ko fawe hakkude he en jii changé en mbaɗi ɗum modernisé ha ganduɗa lacciri ndi wadde ko ɓoote wotere taw décoration yooɗi ha ko fawe à côté wadde hollirde tan hande kala ñamdu jiɗɗa wadde modernisé aɗa wawi ɗum wadde ɗum modernisé ko heddi ko Hammet Amadou Ly e Kawbo Samba Diop kamɓe koye ardiɓe concept o ɓe jeeya kamɓe soɓe guureɓe celli eɓen ɗo e nder Dakar kalde hirde hirande waɗi ɓe jiyat toon par ce que mon fof ne andi no mbayi yidde hirde no mbayi yidde haako ni kamɓe yoɓanime ɗum tan laccire haako ne jariniɓe hunde fof ɗum tan ene jariniɓe tan arde kadi rutti kadi concept o kadi kamɓe kadi koye mabɓe caggal nde miijuɗen ɗum ha puɗɗiɗen ɗum et tout kamɓe ɓe balliti hen ko heewi kadi ɓe ɓeydi hen ko heewi ɓe kolliti hen kadi ɓeydude hen kadi jewte ɗe ko wayno mabɓe ƴetta kadi hay sinno ko 15 minutes jewtane bandiraɓe ɓe ko ganduɗa koko naftata men arɓe ɓe d' abord ko naftata ɗumen kadi koko naftata leñol ngol foof kono kadi surtout kadi ɓe dokka kadi exemple e teddiniraɓe jammoɓe kaala e mumen kala mo anda ñan hen préfet Djiby Diallo ene wawi andude ɗum à travers mabɓe kala mo anda no Hammadou Samba Mody Diayne Budou Korko holko waɗi e holno fuɗɗori ene wawi andude ɗum à travers de mabɓe donc ko ɗum woni tagui kamɓe ɓe mbawa wasde mankude e jamma o so tawi ɓe guure ɓe celli ɗo guuren celli ɗum tawi kadi enen koye men kalne mbatten ɗum men ƴeew taw ko mamaji ɗiɓe gonɗo par ce que jiiɗa jaggude date mo ganduɗa ene laaɓi men taw ɓe tawtortaki ɗum wadde ko noon tigui mbaɗandi yeeɓiyankoɓe Pinde TV puɗɗima famde debbo pullo on woni Sally Dia eɗen gandi ko jogori wadde ko e ko waɗi ko ɓennuɗo eɗen gandi no waɗi fayida no feewi no feewi no feewi saabu eɗen tawtorno e jammo te kadi yontaɓe meɓe gonno ɗon ha mi wari en noon juutani kono noon sinno ko sagoji men en jooɗoto ɗon ha weeta saabu ñande hen no wayi jogade fulla e fayida ni ne weeli ha maayi ɗum noon mbaɗandi Sally Dia ɓooyata hankkadi jettoyɗen salmo jettoytoɗen o kadi eɗen poti toon wadde jewte inchallah rabbi mataw kam ɗo e oto he en kannat ɗo tan dogna no feewi dara bala o hankkadi haade embouteillage o no heewi hankkadi alay saago dara lawol ngol mbawen yettoyade saabu ko jiɗɗen ko hitande hesere nde yo taw ene jaam e cellal e kisal e maalu ɗum ɗon hankkadi Djiby Dieng eɗen mbawi dartinde kaɓirɗe ɗe mbawen inchallah paɗen ha jettoyɗen to salmo paaɗen to so Allah lamɗo jaaɓi Sally Dia machallah lafcet an hande a jogoto dañde gorko hitande hesere nde e janggole premiére aɗen noon inchallah rabbi gogowrigi émission ma ar potten mo bonnoɗen rawande eyyi hewɓe ƴamimi hen minen wona min ganda no ndehera an ndehera resa ko ruguisal tagui min yo Allah jutno balɗe ruguisal tagui min andude ndehera ka dow minen min cikatno han ka desa ɗo gonɗa e Pine ko foof joni noon guila nden ha joni mi resa maɗo oɗo émission kam no wawi wodano way ƴame mabɓe wona ɗum noon ƴame ɗe noon Sally Dia an woni mo yiiɗa nde kalmi nde ƴamoɓe kewɓe fuggi damal ngal goten foof fawi faɗo mum ɓe pawi cayaji mumen fedde Abou Diop en nde gaari an mbiɗa ka yiiɗa fedde Abou Diop en nde ko tampinoɓe an so tawi ko cukalon kon mbiyata ka yiiɗa cukalon kon Sally Dia gueɗe maɗe dal e ngol inchallah rabbi hitande hesere nde ɗo kam ma ƴakku en goro so Allah lamɗo jaam inchallah e ɗum noon Djiby Dieng
je ha ɓooya inchallah jokkiten taw ko toon to sal to so Allah lamɗo jaaɓi ha yeeso ko lawol dona bamba holam daima sira soma holam daima ɗo yano artiɗo wonno min de cikkannomi Salidia ɗo kam ko ma jalta Dakar kono ɗo woɗɗani walla ko gadduɗo kam o andi ɗo ɗum addani kam yawde yettade walla ko holno yaari ɗo gadduɗo mo ne wowi ngol lawol ne wowi ɗo de malgré hande en heewi embouteillage kono en jaawi yettade kadi li on waɗi accessible o waɗɗani Maris o waɗɗani Parcelles o waɗɗani hay nokku on weeli arde quoi ɗo saɗa ara ɗo saɗa sifono yimɓeɓe holno sifonortaɓe pour haaɓe naata ɗo oɗo sal eyyi so mbaɗa sifonoɓe mbiyeten min ko Nord Foire so wiyama Nord Foire wiyama yengulen tan hande yimɓe fof ne ganda koto woni yengulen woɗɗani rond point 26 o so wiyama 26 noon ko parcelle 26 so ari ha e a ummima ko banggue stade to a ari ha e rond point parcelle 26 o so ari rond point 26 o han a wayno paaɗo yengulen ni a wirtotini yengulen hen ma jungo ñaam an gona e dow tali he ha ngala e rond point gonɗo après yengulen no jus rond point mo ganduɗa sa ɓennimo tan ngabbata koye pont foire o tan cela jungo ma ñaam sa selli jungo ma ñaamo tan wat tout droit oto sel ha premier koñ mo guiɗuɗa yiide cela sa selli ɗon tan tout droit ma yi restaurant o nan ɗon e dow tali he en huccite galle Moustapha Diop ancien ministre kadi ko galle mawɗo kadi joɗɗo kadi jirtiniɗo restaurant o kadi ko restaurant mawɗo danejo jirtiniɗo ene winda Aquaba restaurant wadde to jomum wawi tolnade fof ne wawi soynade ɗum wadde ɗo jomum wawi tolnade fof ne wawi soynade ɗum kadi mi sikki wonani e nder rukkuji kañum woni tan koye dow tali wonani e nder rukku woni koye dow tali oto ne wawi arde tan ha yetto e damal he ay joni enen gartan ha jettoɗen dammo restaurant he kadi ɓe jogui kadi parking kadi garɗen kadi dammo restaurant o tan natɗen ɗum ne waɗi fayida kadi salo kadi en jii ɗum nde natɗen ɗo joni nde kam mbaɗa andi so renaka Abou Samba Diop a wonta yiyam saabu hankkadi kala e saaha jamma fof subaka fof ko ɗo kasittomi ɗo gottotomi ɗo kirtoto en dogat tan garen cuuɗɗen gay Salidia salo ne yooɗi de min salo kadi nenaɗa e sahle kadi gaga ñamde holko haqqille ma yi eyyi aɗa andi so tawi are saluji mbaɗi ni Salidia mbaɗa andi jogorɓe arde ɓe jogorani dañde nimsa sa yi ɓeydi kam addude ɗo jogorɓe arde ɓe ko yimɓeɓe ganduɗa jiiɗi ko ɗo yooɗi jiiɗi kadi ko ɗo yiitidi ardi fof ko miruji ɗi kam ɓoltaki no miruji Rougui Babel saldi aɗa andi saaha ɗe saluji ɗi ganduɗa miruji ɗi no way ɓolta ni ɗo joni way kono paale tan wallay Allah ko paale Macky Sall walla paale Diomaye oto innanam paale Macky paale way kono paale ni Allah e muɗum yodde Allah e mum silviste kadi kala ɗo jooɗiɗa ventilateur nen jiime ma ak salo kadi ne waɗi kilimaji kadi ɗum ɓeydi kam hen yodde aɗa andi kam ɗiɗo fleur aji noon boluji laccire haako kam wawa fawdede hen mbaɗen ñande hen kam ɗiɗo fleur aji kam en joñat ɗum ɗa tan min joñat fleur aji yimɓe eɗen dañoto pawɗen paltuji dañen ɗo pawɗen palatuji men ene wonde kadi gobletaji baɗoji kosam ɗi ene wonde kadi kasuji ataji ɗi aɗan kam yadani ɗiɗo fuluraji wadde fuluraji en guitta ɗum Salidia ko hannuma yeyde biye ujunnaji joyi sammin ko hannuma yeyde biye ujunnaji joyi biye ujunnaji sappo ne jari ɗum ne jari ɗum gara tan joɗɗa ni joni en cuwa ñaam kono joɗɗen tan ɓerɗe meɗen aɗa andi saaha ko ɗum haɗata nayewu yaltude ko wayno amen ɗo joni sa ari aɗa jooɗi ɗo tan sa hooti tan kadi hakkille ma wodat kadi goɗɗum cikkata kadi ko joni daña ɗum ɗo 15 ans wallay go taw noon a dañi duuɓi capanɗe jeetati ko ɗum ɗo adde ɗum de ene ɓeyda duuɓi quoi ne ɓeyda duuɓi ene hokka neɗɗo envie ɓeydade wuurde liiɗi mbaɗi ni ɗo dal Salidia le 11 inchallah rabbi janvier gumotoɗo keeso gumotoɗo keeso holɗo jogori jooɗa e aɗa andi ɗo ko weeli hen ko en waɗi banggue mo ganduɗa ko salle fermé ɗo ɗo joɗɗen ɗo ala enen fof en waɗi banggue mo ganduɗa kadi ko terrasse terrasse oɗo joni
c'est aéré a jooɗima a wulita ko watta hendude ara normal machallah ɗum noon noon gummotoɗo Thiés o Hammadou Sammody Diani Buuɗi Korka Hammadou Sammody noon ko joom weefuji o meeɗi neldude kam weefu aɗa andi sosoɓe ko heeɓa faaroji mbaɗa andi so ari o ardata e délégation toxel Ndiaye Cheikh Sarr ɓuuri hewde faaro Ndiaye kañumne ko kewɗo faaro délégation timmuɗo addata gila ne woni cukalel noon konko o jibinata no heewi faaro ha ɗo foti no foti ni Maire Bouré Gaye ari kadi wi ɗum joggate préfet Djibi Diallo kadi ari kadi wi ɗum rentomi ɗon Moussa ceerno Moussa Ousmane Gari on ko joom gayi kala ko o wiima o waɗat kala ko o wiima o waɗat ɗum kadi kala ko o wiima e liggey wona yidde mo kaalis o kala ko o wiima mi wawa safrude ɗum ƴeewo e goɗɗo cafruɗoma wallahi omo nundi andu konko ko nunɗuɗo omo nundi machallah omo nundi kadi ko cukalel ngel ganduɗa ɗaccidaɗo e gandal e fof makko ɗum noon eɗen gandi jammo jogori ko wadde fayida ala dawmi min mi anda hol tabal no jogormi jooɗa ay taaɓe ɗe kam taaɓe jiyaɗo ɗo de fof taaɓe dande nde wadde ganden parrain ji ɗi marrain ji ɗi invité d'honneur uji ɗi e cojowo bio mum aro fof kala maɓe garɗo ma won en l'aise binel Samba Lelɗo holɗo jogori jooɗat tan huccodira e mabɓe eyyi binel kam jotto tan koye piste he o jooɗo huccite worɓe yontaɓe rewɓe yontaɓe eɗen gandi binel so felli tan dande est ce que wontata gawlo fetti dande makko jogoronde gawlo hay so woni guitare duusanimo hay so woni gumballi duusanimo dande nde machallah ene selli ala ko haade noon dow jooɗi guitare duusamo o gumballi duusamo ɗum noon eɗen gandi ko goɗɗum quoi gandi ko jamma belɗo jogori wonde mbaɗandi ko jamma kalteteɗo sallahu lamɗo jaaɓi mbaɗandi binel Samba Lelɗo so tawi o jooɗima o huccite orchestre makko o huccite bandiraɓeɓe o huccite ɓe wowi huccodirde wa wonno wayde wodanno wayde inchallah ɗen kirte kala mo luuta ɗum laccire ha ko woni kawbo wino ni wona e Abou Gaye wona laccire ha ko ha wona laccire ha koye tew ko tew e laccire ha ko ɗum noon kala mo luuta ɗum ngel adde sara muɗum Sali Dia ko wutte tan addeteɗo walla pantalon e chemise sammin salo no jiirumi ɗum ni est ce que mbatta pantalon e chemise mbaɗa pantalon e chemise nden mataw kawa waɗat ko watta ko costume tan kadi waɗat costume cravate eyyi ɗum yoɗat de ɗum noon inchallah rabbi so Allah lamɗo jaaɓi le 11 janvier taw noon ko hay nokku wodani ko ɗo tigui wodat kala mo luuta biye muɗum ujunaji ɗiɗi wanni to biyeji goni ko photo binel Samba Lelɗo woni hen photo binel Samba Lelɗo woni hen ni no wayi yodde yono biyeji 15 000 en jinani winda hen ko 15 000 ɗum noon bandiraɓe yeɓannoɓe kala e sahane mbiye kam Rougui Babel no biyeji ɗi keɓorte kala cohluɗo biye numéro téléphone o nani hen haalane numéro téléphone o numéro téléphone o ko 77 77 980 980 33 39 sa noddi to mbawɗa wonde fof e Dakar eko taari Dakar sa soodi biye o ɗo haala 10 bio o ko 15 000 kono an ardata e ma ko ujunnaji ko 10 000 francs woni prévente o so tawi noon a soodani le 10 o ha ñande le 11 nde hankandi bio ko 15 000 francs wadde noon woni no mbiɗen ni bieji jalti enen mbaɗɗen limité ko 300 personnes kono noon en jeeyi hen 150 billets 150 bio gasi heddi ko 150 billets kala jiɗɗo hen bio ko ɓuuri ko yawde yeccade soot so tawi sodani so tawi beeji gasi tabal mata tabal yeetake en waɗi table uji tabal no foti table uji ganduɗa ɗum pour les invités d'honneur niba gawlo wi tabal yiɗi mbimam tabal ujunaji noga capannayi ujunere oy mi hayti mi arat mi jaɓana binel Samba Lelɗo mbimi so tawi ka jiɗɗo ko weeɓi a natta ɗo so yama hande niba gawlo en gonga hande ko awluɓe kono machallah ko awluɓe ferɓe lawol ɓe gara sato binel ha caggal leydi ummi États-Unis ala ko waɗani e gawla kono noon ko debbo jontaɗo wadde hande kanko so ari ɗo hay so ardani gawlo ko biye ujunaji ɗiɗi tan o sooda faami kanko hay so sodan biye yo sod yo sodɗo ɗum noon ilal liga ɗum noon ilal liga Sali Dia Allah jarama Djiby Dieng konko tigui dusno en ɗo tawɗen ko Sali Dia ne araga garduɗen e makko kono Sali Dia accu tan mi hoota mi takkoyo babiraguel ala ɗo minema hande ko ha jammo ala Sali Dia célibataire e desaɗo jiiɗa lawol arani ko jiiɗa ɗo ko hande jammo waɗat ala accu tan mi hoota wadde hande ko lancement gongo noon jamma gongo ko samedi le 11 janvier 2025 inchallah à partir de 20h sallahu à partir de 20h kala garoyo ar inchallah hilande hirte law binel yimane en law jewte ɗe ganduɗa jewte ka Abou Samba Diop e Hammi Amali en jewtan en law
fof tawde ko hillifaɓe garande wonata minuit 1 du matin taw mon fof jofti galle mum inchallah rabbi ɗum noon on nani Salidia konko tigui gabbino ɗen yinnode namdade gueɗe jogorɗe wadde ɗe saabu koko yuli noppi meɗen kala e saaha hirande laccire haako ɗum noon concept mo ganduɗa noon konko tan jeeyi ɗum ko mbawɗon wujjude ko ha gujjon ɗum so Allah o lamɗo jaaɓi karawas mbaɗan me moɗon Salidia accu tan mi hoota Abou Diop mbaɗanndi ma waɗanam warga e suukara e ɓuure beurre amen ɗum min jogori wadde 31 ɗum noon ilal liga yeɓiyankoɓe Pindi TV Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo inchallah yo Allah hokki en inchallah feewa kadi ma feew so Allah o lamɗo jaaɓi woni probléme am tan ko jogorɓe luutede ɓe kono mo luutaka ɗum nimsitta kadi inchallah rabi ciao ciao jaram pulla ummodo pulla fota pulla ummodo Sénégal fulɓe ndendinen pulla ummodo fuɗa Mauritanie ndentinen arpotten